o jalnino jalni kono ko ma jalniɗo jalnowo dañe ndo jale ena cappa ena ñerƴo basalle loddo kumi deso kumbis ono paami ko yero e gomumum yadudey Fuul TV jogorɓe wadde jillu international e nder lewru septembre Sénégal ha Mauritanie ɓundu kala wuro Fuul TV ma waɗo ɗon reportage uji anduɗi tarihu wuro ngo kono kedi meɓe mednu ɗum épisode uji ɗiɗi ha tati e on film mbu suwa yaltude biyeteɗo retour au Fouta ko ten Fouta meɓe puɗɗoro guure Sénégal ɗe sappo e sappo-goo septembre Thielaw sappo-ɗiɗi sappo-tati Guiya sappo-nayi sappo-joyi Leraɓe sappo-jeegom sappo-jeeɗiɗi Bokke Jalluɓe sappo-jeetati Foftere sappo-jeenayi e nawgas Mbolo Biran nawgas e goo nawgas e ɗiɗi Asnde Balla nawgas e tati nawgas e nayi Lumbal Balaji nawgas e joyi nawgas e jeegom Ali Wuure ko ɗon ɓe natuyata Mauritanie nawgas e jeeɗiɗi nawgas e jeetati Jowolo Rewo nawgas e jeenayi capantati Bagodin go octobre e ɗiɗi Babaɓe tati e nayi Mbañu joyi e jeegom Sinthiana Jamma jeeɗiɗi e jeetati Junga jeenayi e sappo Ologo sappo e sappo-tati Ñabina sappo-nayi e sappo-joyi Tacan sappo-jeegom sappo-jeeɗiɗi Lik Seyba yero wi Marutu ɓundu Kidir ko tariw ɗum jogoto animation Oumar Mbow ma wulu ma wela yero wi eno jogi invité ji surprise ummorade Côte d'Ivoire wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu 77 410 23 04 numéro Mauritanie caggal indicatif 44 51 90 82 yero sow Abou Diob so dañi a bomma njehen